mane mi dañi debbo an ala debbo man daña mbiɗa wawi yaadude debbo man daña debbo man dañu debbo a ɓooyani bubel eyi bubel eyi bubel ko debbo bubel wona debbo bubel kay wona debbo a joni bubel kay bubel ni vraiment ni mi anda ni holno wayni eyi joni wor wasirem on eyi joni min sa oppiyama anan joni yo hakkude men bon yo hakkude men bon yo hakkude men taj joni yo hakkude men taj en natti gonɗe yami ya lawolam ya lawol ma gero aɗa feɗel ma gero ya oroya i somi yahani no mbaɗen anne kay worya wona mbiɗa gero e a oppi tan mo oppi mi ya lawol ma mi ya lawolam a welani wadde copain quoi a yani welani wadde copain quoi non sérieux an welani wadde copain a wal est ce que a walli kam e caɗele ɗe dañmi ɗo e wuuro ngo a walle est ce que a wiyamo walle holko mbiɗa yomo walle o debbo français a gardo wi omo barde yiyam yimɓe wuuro ngo fof omo rewami kalto jaltimi est ce que sino ka copain amo wallata sino ka copain a wallata an ala haalni ham wonde yomo walle copain ma e guel oɗon eyyi joni wallami e a wiyamo walle hen joni wallami hen holmo jiɗirɗami wallere ma a haalata ɗum ɗon guilnani tan mi yaɗum eyyi joni a yaara haalanami aɗa wawi gerdem mino eyyi debbo français o o sellani o kay gerdata ɗum aɗa waɗa holɗum min susa o debbo français o eyyi ɓe ko waroɓe koye ko ñaguji hay batte ganduɗa aɗa wiyami aɗa ɓurtami e bonde min jaɓani ɗum de alko ɗum mi walluma hen joni aɗa wawi resde buubel eyyi mi seere buubel ndesama sa seerim kay mbiɗa wawi resdemo buubel kay mbiɗa wawi resdemo ɗon tan noon laaɓa mbiɗa wawi wallude kono oɗo ñakkam min kam a nanata mi ñak tan kay mbiɗa maayo e dow kecce no buubel jaɓata pourquoi o jaɓata mi jaɓata mi seera mo witana seerimo a forsat aɗani an e buubel o mbawa sertude kono sa forsi tan a seeramo joni ma omo wonde e ñaw ma wawa munde ñaw o السلام عليكم. وعليكم. بابا قال مين يا بنتم؟ أكيد على بابا قال لي أودي كم طنطيان. بسم الله ما جودو. أنك ساي كقول فوي. الحمد لله. هذا سيل جمع إن شاء الله. كسر الله البرو. تقول ما أشوف. أنا مين كفرهم من غير هذا. مهلا ما هلا بركة فايد. mbiya kam ndeke baba galle ka peno ala hoɗo ka camtaw baba galle ses te fiɗen mani jibi amin gandi c'est village ne wiya la loi e wona lawol so anda hoore makko andinmo hoore makko jomur mi yenay makko joni wala kito kono jam tan baba galle wondu ko rewde holto koy fenande jam tan an hol probléme probléme am ko ɗo min gari min kala ma haala suudu debbo mbiɗa e ko bébé dia hucciga nde ko fenade ɓolere ko camte e après accaw gayna sugo debbo yero addani haymi ta buus mbiya yero addani yero addani yero addani mo waɗi sona yew andimo yo yaaru sesa attention e sesa tan attention so attention noon baba galle alade jungo seerade laamu de alade jungo laamu yi wari jungo laamu homi mayami dogoro ɗum onko mbatta a felet ngol lefol ɓalwol wona mere ngol mangol sam te ha maaya keɗɗa gooto mawɗo towɗo keɗɗa o gooto laamu ro ɗew sona ka kangaɗo sona ka kangaɗo kalen haala yimɓe haala Allah sona ka kangaɗo heɗomi haalama noon bismomo haalama ko haalantuma jinni ko haala heɗomi haalamo noon o wasa yettirade galle o bagare dérangement gardami ɗo kala ko beelami mbaɗami force muñ an force mbiyaga ko way o ko joom wuuro ko ɗum kay majjani ɗum ala mi anda tima maire saabu joom wuuro wayrani min banni ardata komi de el bro ala hankadi a wasala ɗum hankadi yaga sala ko waɗanno waɗi aɗa ɗum te keɗɗa kadi yo haal haaju makko heɗo kay keɗɗa haal haaju ma haal reglu ko mbimami ko o gallam ustad bruit degla ɗum comme les ordonnance mbimami aha ordonnance o degla ko mbimami ko loi comme les ordonnance wuuro ngo ko jaam ɗo ko o jaam ɓolo danteɗo wona aɗa ara ɗo aɗa haalɗo kecce golle puyɗe aɗa haala min ɗum an he o yo haala ko addi ɗum ko hen woni ala aha kay ko addi min ko addini min ɗo amajjere min garino haala ka juuji asimi wona yero addi mum asimi holon taw d' abord asimi holon asimi holon asimi mo yero addi o
ivoirien o aɗa laaɓa ko yaradde ser an min ngari ɗo mbiɗa wona yero wona gonga ko bébé jaɓɓata addanimo hannde addanimo janngo dewgal ala hakkude makko e yero mi tinani e ma tan kadi hay goto wawanandemi kalamami ko laaɓi ay mi haalama noon ko ɗutora telli kadi ƴeew mi telli dowran telli mimi tellata ha ɗum gasa ko dow tan wonno ko dow paami ma jippu so Allah jaɓi te wonti hannde mbiɗoma haalama baba galle woto koyngalam dartuɗo taw ko fenade mbiɗoma ya komi gartowo e dow hol pour ndegla ko réglete ko baba galle réglu alhaali o holon alhaali déclare fattan woto yaltin hen hoore ma non kaale mi anda ko kalɗo wawa arde mawɓe ɓornata ko comci mumen mbaɗa paɗe mumen jaɓana galle tawat ɗon ko kilifa taw ganda ko kaalata eyyi heeɗo haale haaji mon eyyi aɗa andi neɗɗo wawa arde wiye ko kaari woni joom gallam ɓuuro ngo no yaaji yero mo jibini o ko wona galle goto joni yero mo wiyata ko joom galle makko an joni an a tawa dewgal ngal nde huma mi tawaka on e tawa mi meeɗa yaade kodduwar on meeɗi nanande yero debbo koddubar eyyi kono kasi so neɗɗo ari o tuumima an ko an woni mawɗo aynir haqqille ma eyyi kono woto ittu responsabilité ma ha laaɓa wuro ngo ne waɗi kuugal wuro ngo ko joom wuro jooɗiɗo faade hannde koye peewal tan yimɓe jaara gise heɗo o majjani non mbaɗiɓe joom wuro ɓe wuro ngo peewani o majjani so wuro ngo pewno wonani wayata ko bone wuure ko adi fof o yonani gardiɗo mi yonani ala wari non ɗum fof adata holko manki ɗo an ɗum fof ɓaɗa ko fini ƴeew wi ko ɗum ha joom wuro ko adi fof andu lawol ma ay joni yo hakkude men bon yo hakkude men bon ya lawol mami yaha lawol ya lawol mami ya lawol ya an ya ha para an adoto yaade mana enen gardi ɗo an joni fokkiɗi ya lawol ma joni mi fawi koyngal mboɗom ɗo ala ka gardo yam mboɗom ɗo koyngal ngal kay fayata ko paade doru ma sebbe to ari ɗo mboɗom ɗo joni min fayi yirlaaɓe fayi bosiyaɓe fayi yirlaaɓe fayi bosiyaɓe fayi funeɓe eyyi fayiɗa damga fayi ngenar fayi lemunna fayi toora fayi masila fayi bundu fular ala peni fular jeeya kay pour puri ay yettaki pour wona fulan fularu kay fularu ko do ko Casamance wona ɗum mbima sellani sellani an ka ko so woppimo teela so woppimo teela so woppimo wallahi Allah no seedi so woppimo teela so woppimo a teela yarano lawol ma gillani e joni ya lawol ma ya an min wima mi yettima masina ala min mi yettinomo ha bundu ɗo min yettima masina e hot joni ya lawol ma mi yeeyi min yeeyi oto yeccude de anne kay wori yeccere ya joni ka dari do wona ka ya lawol ma yo goto kala ya yo hakkude men dokka noon wona mbiɗa sa witti kam coppe mom jetto yumma e mi woppima eyyi minen kay mo woppima goppodiren en tormodiri en tormodiri sa yemɓe tin farale yere sa yemɓe ɓe tin kaskelma yero artu ganjiya sa gorko tan artu ganjiya wallahi sa sikami ñamma sinjoy artu gan aka holi ona min ka imbécile yero ka imbécile ka imbécile yero ka imbécile ani hoorema hal ɗum mbaɗata ɗum mbaɗami kay an ka kangar tan yimɓe ka kangar tan oko fof expérimente sa kangar min ɓurma yerde poɗe sa kangar min ɓurma yerde poɗe wallahi sa kangar min ɓurma yerde poɗe ya fa lahara ane ka ya may yo mama may bimi yo mama may an ka suuñan mo yiide foyre nani ko suuñaka tan almar wuwo an ka mbop ƴeewa sakkat silip ala silip ay silip ala silip a ɓornaka silip ay dar fama noon dar koñ potande noon debbo tiri ko moƴare ma gandat baba galle jimmi haalandima ko haala jawka ko ala hay batte te mi ala seesa heɗomi heɗomi mbimami jimmiɗum ka heɗomi te min sa ɓinni ɗo mi yananema keɗɗa ko kalanmi ko min jahiru bébé kappuɗa ɗum ɗo ko fanade ɓolere mbiɗa anda aɗa andi bébé haali ko haala darika ko debbo kono ko haala dari ko haali gonga celluɗo an keɓɗa ɗo ko ittio mi anda yeyo est ce que ɗo gandi to resini yo ko tawinte min dewgal ngal min jahani luwaji ɗi jimmi haalandema guila gadduɗa ɓeɗo ha ngaɓe ɗiɗum ɓe gaddi tan hoɓe mbatti hen
wuro ngo ko ne fuɗɗi ayade somi immimo ɗo a réglani ɗum ko superfait paami gardigu ma yonani so gardigu ma yonno wona ɗayɓe bonnata wuuro baba galle sese o haala mum daraki e haqqille tan ɗayɓe bonnata wuuro ayi so gardigu nguni moƴƴuno wona ɗayɓe bonnata joom wuro won noon wowani yiide caɗele baɗini e ngoɗo wuuro mbiɗa yo ko deere tan ko hen wuuro ngo hoɗi ɓeɗo ɗiɗo ɓe joguiɗa ɗo limse ɗiɗi joguiɗa so limsete tatoɓere ɓeydima hen ɗum ko fawre Allah Allah fawima ko boni a dañi limse ɗiɗi tatoɓere so ari fawnimama hen baba galle tatoɓere holde an jogori wonde nayaɓo hoto tatoɓere de saabu ko wone haqqillaji mabɓe ko manquinte ko wone haqqille ma ko ƴeew no maslodirɗa e mabɓe ndewnaɓe lawol peewal neɗɗo ne jogo kangaɗo mum suddu ɗum e galle mum handa ɗum hen an ɓe cudda ɓe ko mofta ene manqui ko manquine ɗum ñande fof yero koko naati ladde buubel yiilo ɗum oɗo kangar nan yiilo yero banggue wona buubel yiiɗi ko yero sa wi joom wuuro finneke ko ɗum joom wuuro finne kecce gisi joom wuuro jogui babgal joom wuuro fin gisi woppu galle fara makko wonko jogui fuɗi mooke no mbayno leydi no nder galle makko yo yaw récluyaɗen ñoom kono ko nder galle makko woni an ga ɗum ga ko nder galle makko kono koko yalti boowal Ko koko ruufi an koko ruufi mo jeyi mbed an jeyi mbed kanko nder galle makko ko heewani an heew ruufi an jeyi mbed bedde ko bedda buur kedde bedda addani en ɗo gisi heɗomi kaale haaju moon addimi ɗo ko haalandema ya réglu ndegla limse maɗe tataɓere mbiyata holde nde ko asimi yo haala ha gas asimi asimi hola limse tati joguiɗa ama diani ɗiɗo ɓel yero walla jeewo yero tan fota wonde jippita on hoto mbaɗemo debbo yero addi o mbiya kanko wi foftinimɓe onon holno mbaɗirtono debbo yero kanko wi gise mawɓe yo gon mawɓe hoto naata e ceekol on cuwa laaɓede hen haydara no mbasmi laaɓirede hen ni no mbasɗon laaɓirede hen so mbawi jaroto hen seesa ha yimɓe keeɓa hen ko laaɓi ɗumen eyyi joni so tawino noon porsata dewgal makko yero yowon joni baba galle ay aduna o hankkadi koko wonti haɓɓere wotere an ko an woni mawɗo an hellifaɗo e galle he e banggue nomin jeeri wonɗo ndewata ma andu so yere resina asmi walla so tawi yero resano asmi joom wuuro sa yi firtinaji ɗiɗo keewi foof ko hankkadi sukaɓe batti dogde ɓe joguiɗaɓe batti ganji woni hen yimɓe walla jeeyi ɗumen doga jarani ƴeew no mbaɗirɗa masala ha joom wuuro kañum ala ɗen caɗele puntodira e joom wuuro mbiyamo hayso tawi wonata mbiyamo eyyi yami nani mami ƴeew no deglirɓe gallamo kono kay woto addu firina sa waɗi firina joom wuuro waɗi firina wonto yahata hande so kalmisima tan haalande nde tan an ene wawi jibinandema caɗele goɗɗe min anda accirni haala ka ar jehen mbiɗoma haalanma nani mi wondiri Allah somi artiɗo tawi ko ɗum addi kam mi waɗata ko soofi tawi ka tiɗɗo toɗa ka bonnidede min arma dow an ka mawɗo sala sedian ka mawɗo golle puyɗa min haaldatama kanko woto junggo min somi heewi haala ana ittataɓe ana yiwat pour golle fol ɓalawol ɓalawol itta ɗum tan ko may astorolla haali fenade haalanaɗo a haalani gonga de sa yi réglu wuuro ma hamin gartoɗo sa huɗuma diminɗo ƴeewa hadema réglude wuuro noon réglu galle ma galle gasi wi joom wuuro yo réglu galle mum ha para yo réglu galle hande somi ɓiroɗo hakkude mon ɗum moƴƴani an joni wonno maafi ma batti leppude galle joom wuuro maafi ma ko batti leppude galle joom wuuro ɗum tagui ko haali fof hayso fenani mbatta gonga kaw mi tampide a tampi ko kaw sa yimi waɗani ko heewi sababude ma ko wayno holɗum mi ronki famde haal mi nana an min somi noddimama jaran kan namdo ni a yi yeroye buubel ko mbattami ko kaw innam de boni ha ɓurti pour yeroye buubel an ɓuuri andude ko sababude ma tagui mboɗo defanaɓe sa yimi defi noon mboɗo adda toon haaɓe ñaama ko an o tagui ɗum kono buubel sori wuuro foof wi ko defami ko ala lamdam komi joɓeteɗo mboɗo def kaw ɗum ɗon ne yooɗi hakkudame buubel mala hakkudame yero mi jogorani artude seeɗa aɗa andi ko tagui wiidema ya artu seeɗa e mbaɗi règle o yeroye buubel cella hay min komi ñawɗo wadde ɓe haala mumen teske haali yeroye buubel kay haala mumen teske haali ɗum yeroye buubel ko fawre Allah min nanani ko mbiyetemi ko wona yero soroto ko wuuro wiya
baali yummum galleji yummum leyɗele tan ay ɗum ɗon ko hakkunde moɗon mino wallahi ngol ɗo so artiɗo mi yanane mabɓe mi natti wawde muñji ko an ƴewannomi hen kono mi natti ala a faamani sa waɗi noon mbatteɗa e mabɓe minen fof min jaada ala muñir Allah ay neɗɗo bani adam sinno tan ene suɓorno tan ɗe jiida suɓo ha moƴƴa kono ɓe ko fawre Allah ko fawre Allah de suwa yaade Kongo gila nden min meeɗano weldude mboɗa andi o addi kadi o addi oɗo o ko ɗayɗo ko ɗakkiriɗo hoto ƴewɗo holno yero artir yerde yahata nde ko ni way yerde yahata nde haqqille ne wi caƴ on beldani nde saka noon haqqille yeehi on kay an kawe o hanga de aɗa andi ko kangde kiniɗo an so buuɓel memama tan de o lawol kangara kay wonda oɗon gandi ko ñimi haalande mon onon ɓeeɗo kon tiɓɓe koye nak mais hannde à partir de 17 heures eɗen jogui tawanam to eɗen jogui réunion hano poɗɗen wadde ana tampini min e réunion ji ma association ngaji ma hay goto anda kilo gummi e tolik pay sa wiyami tan mbiya réunion minen min tampi min jooɗa e ɗo tan de jooɗiri ɗo réunion de min jogui haajuji goɗɗi mi haalnima noon kon tiɓɓe koye men on garata ram boni yo subhana ko woni an kakar ma ko waɗata ga haydi ɗe guiɗo mum koppe mbatta ɗon ko de Hawa Hawa an ko mbaddata e ɓeeɗo ar han holan an ngalor jiiɗa fo tan aɗa wonde rewɓe elle tan kay a wona gorko wa ƴa ko worɓe jahata ko an ceerno an tagaɗa bowɗo a sac mama ko tagaɗa boman ko mbatta gayni an wona ƴamaɗam hol jamanu ma pourquoi mi abbata om an aɗa wawi haddemi abbadem non haalde jamanu ma o kangaro ma manda wiide manda jamanu oɗo somi yimo jiɗemi tan ko woyde ko ngoyata soydimama artan ɓerɗam ɗe jom jarani bojji jalte hen ɗo ko gallade yaltu bowal pourquoi mi yalta mi yaltani Hawa addi ham ɗo hay goto wawa ittudemi ɗo hen yaltu gallame ten attention de mi waddani e ma mbaddanmi koye ƴamaɗam hay goto haaju moɗon ala hen hokam seeɗa an Hawa mara ka busiroɗo an Hawa witam noon de fokko mbitami ɗo welani kam aya no rewire mani kam jara elle mbal ko wondima hen yaltuga to olto pay appuɗo Hawa aran kalamami ndewa ɗo yimen kota aɗa faami walla famani wonano kaldañ ayan min ɓerdam de mittinu ayan somi soynimama artan ɓerdam de ƴeftan diɗemi tan ko wayde an manel ko woni manel saabu Allah ndema manel accam ma ƴeftatama ko yumma o wi e bamma wi en yumɓe enen foof ndenduɗen kay dokkiri nden so debbo makko memama omo laawo wona ko debbo makko kangar ken jogui ko yiɗata kañumne buubel ko joom suudu makko anduɓe cellani sa yi ɓe mbaddama ko ɗum tagui so wonano ɗum kay mi ittuma mi totta yero wona gon artir hakkille e hoore ma yero ñampamen corda jimmi ko keɗɗa muñira Allah mbarira ɗum saabi Allah ganda ɓe ko fawre Allah kaw mbiɗaɗo ittanno ham totta ham yaran miijuno ɗum joni noon caggal noon an aɗa andi kam an e yero on jaadani yero yaadi koye buubel wadde woppiɗɓe kadi muñira Allah ko defata ko deftan so yero arini bottade hollima bonne dagal an joom galle ma hor won kanko suusa Mamoudou ni wadde kay gasi sa wimo Mamoudou tan o yahat noddu hayso inde Mamoudou hayso Mamoudou ala ɗon so ari ɗon hayso Mamoudou ala ɗon noddu inde Mamoudou o yahat lawol makko yero kay bone mum goɗɗani kadi ko wona ɗum ko ay yero ko bandiraɓe ay sinno tan neɗɗo jooɗo toon tan ha ɓooya ƴeewa joomiraɗo wi suɓoɓe jiida woyata ni wadde ɗum ko fawre nde ganduɗa fawat ɗum kala galle yero ko fawre men en muñirto Allah jaɓiren Allah mi wona yi yero yahata wuuro ene wiya pale yummum gay yummum ko jogimi fof wi ko yummum jeeyi wonko andi hen hay daro anda hen komo haal tan muñir Allah buubel ko ɗakkiriɗo nanguir ɗum tan ɗakkiriɗo so ari tan andu ɗo palisɗa ɗum yero ganda ɗo palisɗa ɗum pour bonnoyde inde nder wuuro natta dugdude e maɓɓe tan sa nattani dugdude e maɓɓe ala koɓe keddantuma e aduna ma kamɓe ƴeew tan puntirɗaɓe kaw ɗum ɗon kam an ɓuuri andude mi jaɓantaɓe ɗum sababude ma tagui mbod defa contine min ko pour affaire yero e buubel mi yiiɗa ko kene tardinaɓe ɗum noon toppit tan continua gueɗe ma muñira Allah anani jarama muñ tan mbiya ko a ƴamaɗam joni ɓerde ma mettata pourquoi ɓerde ma mettata hol sababu aɗa rewa ɗo fere manel
accu rewde yam hawa acci mi haalde accu rewde yam Ko to nanmi fof naata ɗon accu rewde yam ko kalata hen joni laanel ala ko kalata hen heɗo mi haalama Ah. laanel so neɗɗo yiiɗi yiiɗede e wori wiyam lanel manda ko laaɓe nani wori wiyam lanel so neɗɗo Manel yiiɗi yiiɗede wiyeɗen. eyyi manel eyyi so kadi neɗɗo jam yiiɗi koye yiiɗede wayata kono yimɓe ɓe mbayni holno manel wayani ƴewno mbaɗa holno ƴewgal wayani ɗo simisal yontere Holno mi wuurde wayani? aɗa ɓorni o mbaɗa ko an ɓuri kam non non e non non yappi hen an ka gor jiguel amin dar wutima an o ka ha debal dar wutima gorko an handani o min kam sa jaaɓi min o ɓurma labde ɓurma yontede min yontere nder o fof mi lorim yontere laanel an ko gandumami ko baɗo tuuba ko kamma tan ɓornoɗa ƴewɗeɗo paɗe wona baba mi wiyo mborno ƴewɗeɗo paɗe ƴewɗo baba mi wiyo mborno mbaɗa baɗo tuuba mi ɓorno oɗo wutti min ñande fof koye liggey gonmi jamma e ñalawma koye liggey gonmi mbiɗomi ya guese mbiɗomi ya caynisaji mbiɗomi ɗo e galle he mbaɗa soppa mbiɗa una mbiyeɗa mbiya liggey ar goto rewɗo joguiɗa habbade min yilo kam e beddaji liggey goto joguiɗa ɗum woni liggey ma ɗum ko liggeyam par ce que komi dokkaɗamo ka ƴamaɗam de a changata mi yahat ɗo comportement e hawa rewɗo yimɓe faati nde o ɓiɗɗo fof simon onon neɗɗo tan mo tinnani tan jogol loonde min haɗo funmi ɗo minne miɗe junnito jogol loonde faati an faati mbaɗa anda jo ɓupullore ngala ndiyam moƴƴani walla ana anda ɗum an moƴƴani kay nan faati arde tan guddita robiñ gadda rakkol lawƴa loonde ndekka ɗum no wayi webde ni faati ene comme jaltinoɗo parnomi ko hami arta mi ƴooga leɗɗe joni looɗe jooɗo tan nappanma hane gartuɗa faati an nen so ɗum ɓenni nene hoko jinnoɗo haalandem min ay to jaltunomi to en mi fotti toon e sihlam goto Aminata Dia wi joom wuuro aɗa andimo mi andimo ya o wi bamma ko koko tikkani en i ko bamma ko tikkaniri en o wi bamma ko tikkaniri en ko sababu ko asimi waɗata ɗo e wuuro he ko o wi welaniɓe hay seeɗa o wino ni bamma ko ma arga en ay ɗo tawɗa kam ɗo mbeɗa jooɗi mbaɗa ɗum ko hangara mi haalan ma hanki mi yejjita haalande bamma ko ari ɗo no wonde guise ma wuuro ngo a ɓe gaari ɗo ɓe gari haa ɗo min ni mbimami gacci mawɗo koccum heen wona ɗum tan woni ko kalnannomami ko ayi aɗa wiya mbeɗa wima ko goggo umu waɗi ko fawa goggo ma umu ko waɗi ko fawani ɗum hay nokku nen ko ɗum tan nde ƴewannomi heen ɓe gari ɗo ala ko pawo haalani o wi asminen wone wuuro nen dérange mi andi tan gueɗel gotel kam ɗum ne laaɓi kam no laaɓirimi komi maayo noon laaɓiri kam soɓe kersanomi miino tawanno ɓe naggi asi ɓe nanguinimo lahara ɓe beddimamo ala nene mi andi ko yaltindemo wuuro ngoɓe fayi ɗum kam min kam mbeɗa andi ala nene ete jaɓ ɗum ete jaɓ mugo eɓe mbaɗa ɗum an so asimi are ma ɓe jaltini ɗum wuuro nene ɗeɗon gacce holto kaleten ɗum joni asmi min nen yo wonɗo tan no adda atourmaji galleji jane an ala a majjani ñanden ɗo asmi ƴetti ɗo ko paaka wino yo e buubel so asmi waɗi ɗo neɗɗo walla min tan asmi waɗi ɗo tan ko gandanɗa hoorema jangge jaam an hata goɗɗo jaggere ko min jaggere min responsable asi o hande hon woni ɗo responsable asi mo wona min mo jippe galle mo han ko an kay a joni noon kono nena ɗum fo e waade noon so a daari ha asimine yaltine ɗo e galle aɗa andi en en dañat gacce eyyi joni an holɗum kono yewtude maɓɓe tan eyyi joni an da asini wasta fof haqqille mum arta kono ete yeeb kamɓe ɓe jaltinama galle o nena ɗum kam min kam mi yaadani hen nani ko kala ko de kono asmi poɗɗa haaldu tawi asmi ko sehilma so goni nder mi jikkuɗa ɓe nana mon de ay ko gonɗon ko mana ngun ɓe nana mon tawi asmi ko sehilma haala mo yo reglo wona neɗɗo waɗe hoore makko nde ndiyam bono yoni tan woni kangal aɗa ƴeewa kangal wi andama aɗa wi gorko sa wi andama risanima awa hoot anda nena ɓeydani jaam anda jiiɗa fo aɗa haala wallam mi haalat par ce que konko waɗi addu ɗo ya min jokkita ko jogan noon moƴƴi jog sati londe comme lawji ɗum ha para hebbitu ɗum tan i ko kangaɗo maɗa no are ma kay no wawi wadde fof kam ƴewano gondirɗa e muɗum kono aɗa ɓeyden ɗum tan kaaɗi an koy mo se ani buubel e bone mannaji ɗi so neɗɗo seere mum ma ɓuran ɗum mayde ni ubbe taw mayani ko woni e koyngal ma ko andin tan aɗani laƴa tan mi laƴat aɗani démontore ana koyngal démontima keeci démontima kadi aɗani joni aɗani goral mayɗo de